Rooman ko'en suura 2 aya 12 yaaki suura 3 aya 1 yaaki 3. Yahudan ko'en e attawraa. Ammaa to a noddira hoore maaɗa Yahudankeejo, taa mantoro Allah, taa fiya gabaare maaɗa dow sumpo maaɗa e Allah, taa andi ko Allah yiɗi ngaɗa, taa suɓii ko ɓuri wooɗuki gama ekkitinaama attawraa, taa tabbitini an woni kollayɗo bumɗo laawol, an woni jayngol gam gonɓe nder nyuure, taa ekkitinooɓe ngalaa andal ko haani, taa ekkitinoo sukaaɓe, taa tabbitini a andi ko ɗume, nden ko mbiiɗaa fuu ɗum goonga, gam a woodi attawraa. An ekkitinoo woɓɓe, a ekkitintaa hoore maaɗa, an gaajinoo dow ɗum ala nguyka, an a wujjata, an bi'oo to yimɓe ngaɗa njeenu, an a waɗataa njeenu, an nefoowo gunkiiji, an a wujjataa nder suudu gunkiiji, an piyoo gabaare dow dooka Allah, a yawantaa Allah laawol yowuki dooka maako. Nonno ɗum windira, ngam mooɗon Yahudanko'en, yimɓe naa Yahudanko'en e meta haala kalluka dow Allah. Taa tokkii ko attawra wi'i, naaduki maaɗa e nafi. Ammaa taa yewii ko attawra wi'i, naaduki maaɗa wartii bo a naadaaka. To neɗɗo mo naadaaka tokkii ko attawra wi'i, naa Allah yi'aymo bo o naadaaɗo. Neɗɗo mo naadaaka, to o tokkii attawra, o hollay on ngaɗii ko wooɗa, ngam on ngewi attawra, ko nde on ngoodi ɗum bindaaɗum, nden on naadaaɓe. Yahudankeejo mo goonga, naa o Yahudankeejo e ɓandu tan, kadin naaduki ki goonga, naa e ɓandu tan ki woni, ko e taƴuki laral. Ngam maajum, Yahudankeejo mo goonga, kanko woni Yahudankeejo daga nder ɓernde, nden naaduki ki goonga, kanki woni naaduki ɓernde, ki ruuhu waɗata, naa gam tokkuki attawra bindaaɗum. Iri o neɗɗo, naa yimɓe mantatamo, Allah mantatamo. Ɗume Yahudanko'en ɓurdi yimɓe naa Yahudanko'en? Ɗume naaduki nafata? E ɗum woodi naa seɗɗa, e ɗate ɗuɗɗe. Arande, Yahudanko'en ɗum hokki boliiɗe Allah. Goonga, woɓɓe maɓɓe koolaaki Allah, ammaa ciya hoolaaki maɓɓe waaway wartira Allah mo hebbinta alkawal muɗum. Goonga ɗum waawata. Allah o gooduɗo goonga, ko nde ko moye neɗɗo o pewoowo. Nonno ɗum windira, gam ɗum tabbitina haala maaɗa e woodi goonga, nden nder kiita keɓa jaalorgal. Ammaa to ciya aadilaaku meɗen wartii laawol tabbitinki aadilaaku Allah, ɗume mbi'eten? En mbaaway wiiki Allah o walaa aadilaaku to o torrii en. Emi meta ɗo no yimɓe metirta. Ɗum waɗataako. To Allah walaa aadilaaku, no o waɗiranta duuniyaaru kiita? Ɗum gaɗoto ɗum goɗɗo wi'a, to ciya goonga am walli yimɓe ngi'a goonga Allah e njayri, haa ɓe mawninamo, ngam ɗume haa jooni e ɗum waɗanayam kiita, dow min mi gaɗo hakke. To neɗɗo e nyumira non, o wi'ay, en ngaɗu ko wooɗa, ngam ɗum warta laawol wurtinki goɗɗum boɗɗum. Goonga, woɓɓe yimɓe e mbi'a en mbi'a non, ammaa naa ɗum goonga, ɗum huɗuki tan, ɗum waɗanayɓe kiita no haanani ɓe. Ayaaje ɗe ɗe janguɗen, e ɗe kolla en no Allah hokki Yahudanko'en attawra, waato dookaaji maako, ko wolde maako, ammaa ɓe tokkaayi ko Allah wi'iɓe nder wolde muɗum. Bo nonno aya 12 yaaki 24 wi'i, ammaa to a noddira hoore maaɗa Yahudankeejo, taa mantoro Allah, taa fiya gabaare maaɗa dow sumpo maaɗa e Allah, taa andi ko Allah yiɗi ngaɗa, taa suɓii ko ɓuri wooɗuki, gama ekkitinaama attawra, taa tabbitini an woni kollayɗo bumɗo laawol, an woni jayngol gam gonɓe nder nyuure, taa ekkitinooɓe ngalaa andal ko haani, taa ekkitinoo sukaaɓe, taa tabbitini a andi ko ɗume, nden ko mbiiɗaa fuu ɗum goonga, gam a woodi attawra. An ekkitinoo woɓɓe, a ekkitintaa hoore maaɗa, an gaajinoo dow ɗum ala nguyka, an a wujjata, an bi'oo to yimɓe ngaɗa njeenu, an a waɗataa njeenu, an nefoowo gunkiiji, an a wujjataa nder suudu gunkiiji, an piyoo gabaare dow dooka Allah, a yawantaa Allah laawol yowuki dooka maako. Nonno ɗum windira, ngam mooɗon Yahudanko'en, yimɓe naa Yahudanko'en e meta haala kalluka dow Allah. Ɗo en nani, Yahudanko'en e mantitoro wiiki, kamɓe Allah hokki wolde muɗum waato attawra,
Hamaa eɓe fiya gabaare dow sumpo maɓɓe e Allah, waato eɓe njawana leƴƴi koriiɗi jaggantooɗi gunkiiji. Ko nde Allah Joomiraawo hokki Yahudanko'en wolde muɗum waato Attawra ngam ɓe ekkitina leƴƴi koriiɗi jaggantooɗi gunkiiji laawol Allah, ɓe ngarta bo jayngol to leƴƴi gonɗi nder nyuure, waato ɓe ngalaa wolde Allah, ko ɓe andaa laawol Allah. Ko nde Yahudanko'en e ngoodi wolde Allah e jungo maɓɓe, eɓe njanga nde, haa ma eɓe ekkitina woɓɓe. Ammaa kayto ɓe ngewi doka Allah, ɓe tokkaayi ko Allah wi'iɓe nder Attawra waato wolde muɗum. Ko nde ɓe andi dokaaji Allah, ammaa ɓe ngaɗaayi ko Allah yiɗi. Ko nde ɓe ekkitina woɓɓe, ammaa kamɓe e ko'e maɓɓe ɓe ngaɗataa ko ɓe ekkitinta. E non ɓe ngarti sanadi yimɓe naa Yahudanko'en meti haala kalluka dow Allah. Bo non no aya 24 wi'i, non no ɗum windira, ngam moɗon Yahudanko'en, yimɓe naa Yahudanko'en e meta haala kalluka dow Allah. Ko nde Yahudanko'en e ngoodi wolde Allah e jungo maɓɓe, eɓe njanga nde, ammaa ɓe nganyi waɗuki ko Allah umriɓe nder wolde muɗum. E non yimɓe ɓe ngalaa wolde Allah, ɓe ngi'aayi daraja Allah, hakko ɓe teddinamo, ɓe ngaɗi ka metuki haala kalluka dow Allah. Bandiraaɓe am, enen tokkuɓe Annabi Iisaa hande, enen jogiiɓe wolde Allah, waato Attawra e defte annabo'en e Linjiila. En ngaɗa ko Allah wi'i nder wolde muɗum? En tokka ko Allah wi'i nder wolde muɗum? Ko dai en joginde tan bo Yahudanko'en ɓe? Bandiraaɓe am, enen tokkuɓe Annabi Iisaa hande, ko ɗum ekkitinta en? Sey paamen wiiki, enen tokkuɓe Annabi Iisaa hande, ɓe Allah hokki wolde muɗum, waato Attawra e defte annabo'en e Linjiila. E mo yiɗi tokken ɗum, ngaɗen ko yiɗi, ngam ekkitinen woɓɓe laawol Allah e aadilaaku maako, ngarten jayngol to maɓɓe, ngam ɓe tokka laawol Allah. E non Allah Joomiraawo heɓay teddineeki e manteeki. Ammaa to en ngartu bo Yahudanko'en ɓe'e, jogiiɓe wolde Allah ammaa ɓe tokkataa ko Allah wi'i. Ngam non min tokkuɗo Annabi Iisaa hande, sey mi ƴama hoore am, e mi waɗa ko Allah wi'ata nder wolde muɗum? Non ma bandiraawo am an tokkuɗo Annabi Iisaa, a waɗa ko Allah wi'ata nder wolde muɗum? Ko dai en jogide tan en janga, haa ma en ekkitina woɓɓe, ammaa en ngaɗataa ko Allah wi'ata nder wolde muɗum? Min gaajinoo e ekkitinoo wolde Allah hande, e mi ɗon bo Yahudanko'en ɓe'e. E mi wi'a woɓɓe to ngaɗa njeenu, ammaa min e hoore am e mi waɗa njeenu. E mi wi'a woɓɓe to ngujja, ammaa min e hoore am e mi wujja. Non bandiraawo am modibbo, gaajinoo hande, ekkitinoo yimɓe wolde Allah. A ekkitina hoore maaɗa? A waɗa ko Allah wi'i nder wolde muɗum? A wi'a woɓɓe to ngaɗa njeenu, ammaa an e hoore maaɗa a waɗa njeenu? A wi'a woɓɓe to fewa, ammaa an e hoore maaɗa a fewa? Ko dai a ekkitinay woɓɓe tan ammaa a tokkataa ko Allah wi'i? Bandiraaɓe am, to en ndaari hande, ko torrata en nder leydi meɗen woni, modiɓɓe ɗuɗɓe ngaɗataa ko ekkitinta. Non ma ardiiɓe meɗen hande, gaɗooɓe doka leydi, ɓe ɓurii ko moye yewuki doka leydi. Ardiiɓe leydi e modiɓɓe diina, ɓe metay tan e honduko, ammaa ɓe ngaɗataa ko Allah wi'i. Ɓe ngartaayi misaalu boɗɗum to yimɓe. Kanjum waɗi hande en nder torra e bone. Ngam non bandiraaɓe am, sey tuuben, ngaɗen ko Allah yiɗi, njooɗooɗen joonde aadilaaku. Ngaɗen ko Allah wi'ata en nder wolde muɗum, to ngarten bo Yahudanko'en ɓe'e, jogiiɓe wolde Allah, ammaa ɓe ngaɗataa ko Allah wi'ata ɓe. Aya 25 yaaki 24. Taa tokkii ko Attawra wi'i, naaduki maaɗa e nafi. Ammaa taa yewi ko Attawra wi'i, naaduki maaɗa wartii bo a naadaaka. To neɗɗo mo naadaaka tokkii ko Attawra wi'i, naa Allah yi'aymo bo o naadaaɗo? Neɗɗo mo naadaaka, to o tokkii Attawra, o hollay on ngaɗii ko wooɗa, ngam on ngewi Attawra, ko nde on ngoodi ɗum bindaaɗum, nden on naadaaɓe. Yahudankeejo mo goonga, naa o Yahudankeejo e ɓandu tan, kadin naaduki ki goonga, naa e ɓandu tan ki woni, ko e taƴuki laral. Ngam maajum, Yahudankeejo mo goonga, kanko woni Yahudankeejo daga nder ɓernde, nden naaduki ki goonga, kanki woni naaduki ɓernde, ki ruuhu waɗata.
naa gam tokkuki attawra bindaadhum iri oo neɗɗo naa yimɓe mantatamo Allah mantatamo. Ayaaje ɗe e mbanginana en no Yahudanko'en mantitorto dow wiiki eɓe tokka doka Allah gam eɓe naada ɓiɓɓe worɓe maɓɓe non no Allah umri kaaka maɓɓe annabi Ibrahim. Gam non Yahudanko'en e njawana leƴƴi koriiɗi ɗi naadata ɓiɓɓe mu'en worɓe. Amma ayaaje ɗe e tabbitinana en wiiki taa tokki ko attawra wi'i naaduki maaɗa e nafi, amma taa yewi ko attawra wi'i naaduki maaɗa warti bo a naadaaka. To neɗɗo mo naadaaka tokki ko attawra wi'i naa Allah yi'aymo bo o naadaaɗo. Waato to neɗɗo tokki doka attawra nden e naada ɗum boɗɗum, amma to neɗɗo e yewa doka attawra ko o naadaama naaduki maako warti bo o naadaaka gam o yewi doka attawra. Amma neɗɗo mo naadaaka to tokki doka attawra Allah yi'aymo bo o naadaaɗo. Aya 2:8 yaaki 2:9 wi'i Yahudankeejo mo goonga naa o Yahudankeejo e ɓandu tan, kadin naaduki ki goonga naa e ɓandu tan ki woni ko e taƴuki laral. Gam maajum Yahudankeejo mo goonga kanko woni Yahudankeejo daga nder ɓernde, nden naaduki ki goonga kanki woni naaduki ɓernde ki ruuhu waɗata naa gam tokkuki attawra bindaaɗum. Iri o neɗɗo naa yimɓe mantatamo Allah mantatamo. Bandiraaɓe am enen tokkuɓe annabi Iisaa hande ko ayaaje ɗe ekkitinta en ɗo. Ko Allah wi'ata ɗo woni Yahudankeejo mo goonga naa neɗɗo danyaaɗo daga lenyol Yahudanko'en tan, amma gaɗo ko Allah Joomiraawo yiɗi kanko woni Yahudankeejo mo goonga. Yahudanko'en e mantitoro naaduki gam kamɓe ɓe taaniraaɓe annabi Ibrahim, amma ɗo Allah Joomiraawo e wanginana en naaduki ki o yiɗi woni naaduki ɓernde, naa naaduki ittuki laral ɓandu tan, amma naaduki ɓernde. Ma'ana neɗɗo itta hallende nder ɓernde muɗum waɗa ko Allah yiɗi. Amma to neɗɗo e tokka dokaaji diina e mantitoro diina muɗum, amma ɓernde muɗum e heewi hallende, diina muɗum hisnata ɗum. Gam non bandiraawo am a mantitoro diina maɗa, a tokka dokaaji diina maɗa. Bandiraawo am sey paama ɗo wiiki no tokkirɗa dokaaji diina maɗa fuu to ɓernde maɗa e heewi hallende a hisata kiita Allah. Gam non sey tuuba diga hakke maɗa ala waɗuki hallende ngaɗa ko Allah yiɗi. Ala ruuhu Allah laamo ɓernde maɗa gam joɗoɗa jonde lamde yeeso Allah ngaɗa ko o yiɗi. Gam non bandiraaɓe am koliiɓe annabi Iisaa ayaaje ɗe ekkitina en wiiki naa fuu tokkuɓe annabi Iisaa ko naa fuu jahooɓe cooci ngoni tokkuɓe annabi Iisaa ɓe goonga, amma sey ɓe ruuhu Allah naadi diga ɓernde ngoni tokkuɓe annabi Iisaa ɓe goonga. Naa fuu gaɗanaaɓe baptisma ko naa fuu nyaamoɓe kirtaari Joomiraawo ngoni tokkuɓe annabi Iisaa ɓe goonga, amma sey ɓe ruuhu Allah naadi diga ɓernde. Gam non bandiraawo am an tokkuɗo annabi Iisaa to a mantitoro wiiki a yaha cooci ko a waɗanaama baptisma a seka kanjum woni tokkuki annabi Iisaa ki goonga, sey paama ɗo wiiki to a alata ruuhu Allah laamo ɓernde maɗa a waɗa ko Allah yiɗi naa a tokkuɗo annabi Iisaa mo goonga. Non ma bandiraawo am to a mantitoro kuuɗe diina maɗa a hoolaaki annabi Iisaa warti kisnooma diga hakke maɗa e kiita Allah gareeka nyalde darngal, sey tuuba kooloɗa annabi Iisaa gam keɓa yaafuya hakke maɗa e nattuki wuro Allah waato aljanna. Suura 3 aya 1-3 wi'i ɗume Yahudanko'en ɓurdi yimɓe naa Yahudanko'en? ɗume naaduki nafata? E ɗum woodi naa seɗɗa e ɗate ɗuɗɗe. Arande Yahudanko'en ɗum hokki boliiɗe Allah. Goonga woɓɓe maɓɓe koolaaki Allah, amma ciya hoolaaki maɓɓe waaway wartira Allah mo hebbinta alkawal muɗum. Goonga ɗum waawata. Allah o gooduɗo goonga ko nde ko moye neɗɗo o pewowo. Non no ɗum windira gam ɗum tabbitina haala maɗa e woodi goonga nden nder kiita keɓa jaalorgal.
Amma to ciya aadilaaku meeɗen wartii laawol tabbitinki aadilaaku Allah ɗum en mbi'eten en mbaaway wiiki Allah o walaa aadilaaku to o torrii en. Emi meta ɗo no yimɓe metirta ɗum waɗataako. To Allah walaa aadilaaku no o waɗiranta duuniyaaru kiita. Ɗum gaɗoto ɗum goɗɗo wi'a to ciya goonga am walli yimɓe ngi'a goonga Allah e njayri haa ɓe mawninamo. Ngam ɗume haa jooni e ɗum waɗanayam kiita dow min mi gaɗo hakke. To neɗɗo e nyumira non o wi'ay en gaɗu ko wooɗa ngam ɗum warta laawol wurtinki goɗɗum boɗɗum. Goonga woɓɓe yimɓe e mbi'a en mbi'a non amma naa ɗum goonga ɗum huɗuki tan ɗum waɗanayɓe kiita no haanani ɓe. Ɗo en nani woɓɓe Yahudanko'en e mbi'a Bulus en e ekkitina wiiki walaa feerotirol hakkunde Yahudanko'en e yimɓe naa Yahudanko'en. Ngam non Yahudanko'en e ƴama wiiki to non ɗume Yahudanko'en ɓurdi yimɓe naa Yahudanko'en. En nani ɗo ko Yahudanko'en ɓurdi yimɓe naa Yahudanko'en woni arande Yahudanko'en ɗum hokki boliiɗe Allah. Waato e laawol Yahudanko'en Allah Joomiraawo hokki wolde muɗum haa leƴƴi koriiɗi keɓi. Kadin ko Yahudanko'en ɓurdi leƴƴiɗi naa Yahudanko'en woni Allah suɓii annabi Ibrahim barkiɗinimo wi'i diga lanyol maako waato diga Yahudanko'en leƴƴi duuniyaaru koriiɗi fuu keɓay barka waato kisnam diga hakke e kiita Allah gareeka nyalde darngal barka hoolaaki annabi Iisaa mo Allah liloy diga lanyol Yahudanko'en taaniraaɓe annabi Ibrahim. Diga Yahudanko'en Allah Joomiraawo lildi kisnoowo mo Allah waɗani annabi Ibrahim alkawal wiiki diga lanyol maako o lildoway kisnoo ɓii Aadama diga hakke e kiita maako gareeka nyalde darngal waato annabi Iisaa. A faami ɗum bandiraawo am? Aya 8 wi'i en gaɗu ko wooɗa ngam ɗum warta laawol wurtinki goɗɗum boɗɗum. Goonga woɓɓe yimɓe e mbi'a en mbi'a non amma naa ɗum goonga ɗum huɗuki tan ɗum waɗanayɓe kiita no haanani ɓe. Ɗo en nani woɓɓe e mbi'a Bulus en e ekkitina wiiki tokkuki dookaaji diina walaa ndafeendam to ɓii Aadama. Ko nde ɓe mbi'ayka tan ngam ɓe njukkita Bulus en. Amma e goonga naa ko Bulus en ekkitinta wonɗon. Ɓe paamaayi no Allah Joomiraawo hokki dookaaji muɗum ngam ɗawta holluki ɓii Aadama hakke muɗum e njayri. Amma tokkuki dookaaji kisnataa ɓii Aadama diga hakke muɗum. Sey to tokki laawol ngol Allah Joomiraawo e hoore muɗum sirii ngam hisnuki ɓii Aadama diga hakke barka hoolaaki annabi Iisaa maayuɗo dow gaafangal ngam hisnuki ɓii Aadama diga hakke e kiita Allah gareeka nyalde darngal. A faami ɗum bandiraawo am? Emi dow Allah Joomiraawo hokkuma faamu ɗum. Amin.